اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: فصل. النفاس هو الدم الخارج من القبل بسبب الولادة غير زائد على 60 يوما، فإذا زاد على 60 يوما فلا تستظهر. وحكم دم النفاس فيما يمنعه وفي اقتضائه الغسل حكم دم الحيض مطلقا. والله أعلم. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, towuɗo, seniɗo, handuɗo e yetteede. Yen tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaba ɓen fof, o juula e denndanaagal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokki en kan diina, tabintina en hoore makka, ƴettita en kadi e nder makka. Allahumma amin. Wallifiiɗon ɗo, yo Allah yurmin en, yurminamo. O addi ngal dambugal ɗo, ɓaawo o jantanagol en fii ñaawoore ƴiiƴam fiilayeeru. Ko honɗum woni ƴiiƴam fiilayeeru? E ko ɓuri fanɗude dumunne muɗum, e ko ɓuri juutude dumunne mum. E o yeeti en fii ko ɓuri fanɗude laaɓal lombotoongal hakkunde ƴiiƴe ɗen ɗiɗi. O yewti en wonde si ƴiiƴam ɗam feƴƴiti aada on tigi on, o wi kamɓe Maalikankoɓe ɓen ko yo laɓɓinor, ma yo ɓeydu pellital, ɓeydugol balɗe tati. O yewti en sakkitoo nden maande ko anndinta wonde sonnaajo on laaɓi. O yewti en ɗin maandeeji ɗiɗi, ɗum ko ƴiiƴam ɗam taƴugol, ka ɗam yaltireno ɗon yorta, tawa batte majjam alaa, ma ɗum o alqassa albayda, ɗum ko dihal yaltaykal e sonnaajo on si ƴiiƴam fiilayru taƴi e makko, wawɗam wa ndiyan nendi. Ɓaawo ɗum ɗon, o yewti en ko fiilayru haɗata sonnaajo waɗugol, maa ko sonnaajo haɗa waɗugol kon fewndo e o fiiloto. Ɓaawo ɗum ɗo fuu, o addi ngal dambugal ɗo kadi, ngal ɗo men ko yewta ko fii ƴiiƴam yaltayɗam e sonnaajo, e ka ɗama ƴiiƴam yaltirayno ɗon, kono ko sabuuji ɗin serti. O wi faslun, keerol, no yewte ngol ɗo keerol, annifaasu, ƴiiƴam jibingol, tukulorɓe wiyata ƴiiƴam ɓesungo. Ƴiiƴam ɓesungo, annifaas, ko imma ɓe wiya boobo jibinaaɗo on, no wi'e mo wi'e nifaas, ay ɓe nafasatil mar'atu idha waladat. Idha waladat waladan. No wi'e nafasat, ay kharajat, kharaja minha addamu. Si tawi ƴiiƴam ɗam yalti e sonnaajo on fewndo jibingol, yalli ko ƴiiƴam ɗam wi'ete nifaas, kaa ko boobo on mo o jibino wi'ete nifaas. Woɓɓe go ƴettir ɗum ɗa, woɓɓe go ƴettir ɗum ɗa, kono ko ɓuri lollude kon, ko ƴiiƴam yaltay ɗam ɗam, ko ɗam no wi'ete damu nifaas. O wi, o anndini en ko honɗum wi'ete e ƴiiƴam jibingol, huwa damul khariju, o wi ko ɗum woni ɗam ƴiiƴam yaltay ɗam, minal qubuli, immorde e farji sonnaajo, hara bi sababil wiladati, kono ko sabu jibingol yaltini ɗam. Ɗum ɗon sendindiri ɗam ɗon e ɗama. Ɗam ɗo ko yaltiri ko sabu jibingol ngol. Kono gayra zaidin, hara na ɓeyditi ɗam, feƴƴitoy ɗam, ala 60 yawman, balɗe 60. Si ƴiiƴam ɗam yaltoyi, ɓaawo o jibingol wona balɗe 60, yaltoyojan yeeso ɗan ɗon, yeeso ton, ɗan ɗon haray ɗan limaaka e ƴiiƴan jibingol ngol. Haray ñaawore nden serti. Si tawi noon ɗan yaltoyi ɓaawo ɗum, ɗan yaltuɗan ton haray ko honɗum ɗan wi'ete? Haray ko damul istihada, ko ƴiiƴan sonsagol, tukulomita ƴiiƴan jargagol. Haray ɗan kontataake ƴiiƴan jibingol, ƴiiƴan jibingol ka ñaawore. Ko ƴiiƴan jibingol haɗayno kon, haray kanjan ɗan haɗata ɗum. Kamɓe Malikankoɓen ko ni ɓe yaari. Oyi, ɓe wi, "Fa idha zada ala 60 yawman," si tawi ƴiiƴan ɗan feƴƴitoyi balɗe 60, "fala tastadhiru," haray ɗon o darndata ko si ko goonga o laaɓi ma o laaɓaali. Ani o ɗaɓɓata fellutugol laaɓal, ko haray o laaɓi. Andi ka fiilayru, o wino si feƴƴi aada makko on, ɗan feƴƴiti yo ɓeydu balɗe tati, istidharan. Wi kono ɗo, no jeya e ko sendindiri kon hakkunde ƴiiƴan fiilayru e ƴiiƴan jibingol. Wonde ƴiiƴan fiilayru, si aada on feƴƴi, o ɓeyday ɗon balɗe tati, fii yo andu hoyi joni, jaka ɗan ɗo, ɗan, fiilayru ɗum ɓeydike. Kono amma ka ƴiiƴan jibingol, si timmi date, ko ɓuri fande date on kon, yani ko ɓuri woɗɗude e date on kon, ɗum ko balɗe 60 haray lanni hande kadi. Yeeso ton ñande 61, nde ñande ko yo looto fuɗɗo juulude. Kono ko ɓuri sellude kon, wona balɗe 60, ko balɗe 40. Won nene, sabu nene men Aisha ko maaki ko wonde sonnaajo jibinɗo, o jooɗata ko ƴiiƴam fiilayeeru ɓuri balɗe 40. O wi ko noon wonno fewnde Nelaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Anndun ɗo ko ñaawoore, nene men Aisha o anndata ɗum ɗo, so wonaara ko immorde e Nelaaɗo. So tawi sahaabaajo wowli konngol, ma waɗi ñaawoore, nde tawata nden ɗo ñaawoore ko anndorta ko wahyu. Aray ɗum ɗon ɓeynata ko fi hukmi al hadith al marfu'i, no wawa so tawi o wi ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maakiri noon. Nde wonno anndorta feere, ko anndorta ko feere kon, ɗum ɗon aray ƴetta e ñaawoore wonde o nanu e Nelaaɗo no maaka, ko woni o wi'aali Nelaaɗo maaki. Ngam maana mum, sonnaajo si o jibini, ƴiiƴam yalti e makko, ko o, ani, ko ɓuri fandude kon e dumunne on, ɗum ɗon happaaka. So jibini hande, o laaɓi janngo, ɗan ƴiiƴam ɗan acciti yaltude, haray ko yo looto, o fuɗɗito julde nden. Haray o kontama e laaɓɓe ɓen. Wona be balɗe 40 timma dey. So laaɓi hakkon ɗon fewnu wo ka o laaɓi, ko yo looto fuɗɗo julde kisan. Ɗo noon sonnaaɓe buy no falja ɗo. Ɓe na o ɓay timmal taw balɗe 40. Ƴiiƴam nan ɗo acciti arde. Mi acciti yiide ƴiiƴam. Kono balɗe 40 timmaali. Ɓe jooɗo ɗon ɓe habbo. Hara ɓe juulata, siko fewndo horugol ɓe horata. Haa tuma balɗe 40 timmi, won tuma ɗon ɓe looto ɓe fuɗɗito. Ɗum ɗon ko faljere. Mo waɗi ɗum, ɗen balɗe ɗon ɓeydiiɗe, ɓorde ka o laaɓi ɗon, ɓeydiiɗe ɗon o lootagol fuɗɗo juulde, ɗen ɗon fof o yoɓayɗe. Ko waɗi, ko ƴiiƴam ɗan haɗi mo juulugol, ɗan noon acciino. Ko woni si ɗan accaali, ko yo jokku o lima balɗe ɗen, wadda ñande o jibini. Haa si timmi balɗe 40, nden ñande naange muti ñande 40 on, kono ɗan taƴaali haa jooni, naange muti yo yaw o looto fuɗɗo juulugol ka futuro ɗon kisa. Ko waɗi konti balɗe 40 ɗen timmi, hande kadi yeeso ton ɗan ƴiiƴam ɗon, ɗan wattama, an ƴetti ñaawoore ƴiiƴam sonsagol. Ƴiiƴam sonsagol, no waawi si tawi o barmu e teral makko, ɗan ƴiiƴam yaltay ɗan, si tawi o barmi e teral makko, hatta mo juulugol ka. Ɗum ɗon kan no annda ɓay gorko no barma ƴiiƴam yalta e mum, haray woni nden ñaawoore ɗon. Haray o kontama e laaɓɓe ɓen. Idan, ko ɓuri raɓɓude kon, sonnaajo jibinɗo, kan ƴiiƴan nan taƴi wo, yo fuɗɗo juulugol. Yo looto fuɗɗo juulugol. Siɗan taƴaali haa balɗe 40 timmi, ñande timmi 40 on, yo looto o fuɗɗo juulugol. O wi, "Wa hukmu dami nifasi", ñaawoore ƴiiƴan jibingol ngol, "fima yamna'uhu", ko ɗan ɗo ƴiiƴan haɗata kon, e dewe, "wa fi iqtida'ihi al-ghusla", e ɗum ñaawugol ɗaɓɓa, lando, lootagol, si ɗan taƴi, "hukmu damil haydi", ko wano ñaawoore ƴiiƴan, ƴiiƴan, fiilayeeru non, mutlaqan few, no fota ter. Maanamu, ƴiiƴan fiilayeeru ndu, no woodi ko tawata hadisaaji ɗin no feññini wonde sonnaajo wondude ɗan ƴiiƴan, ƴiiƴan fiilayeeru, o watta ɗum, o watta ɗum, o watta ɗum, o watta ɗum, en janngino ɗum ɓaawo. O juulata fewndo ɗon, o hoorata fewndo ɗon, o wangata ka suudu Kaaba, o memata kaamil on, o natta ka juulirde, o wonoya ton, o, kanko e moodi makko ɓe yiidata, sina tuma o laaɓi, o laɓɓini, o haanaka acciteede fewndo ɗon. Ɗiɗo fo, sonnaajo wonduɗo ƴiiƴan fiilayeeru, ƴiiƴan ɗan haɗay ɗum ɗo waɗugol. Ko noon kadi ƴiiƴan jibingol, o wino fota ter. Wonde sonnaajo wonɗo ƴiiƴan fiilayeeru, si ƴiiƴan ɗan taƴi, no waɗɗimo lootagol, ko honno ngo lootorta ko ɓay ƴiiƴan ɗan taƴi, o wi ko noon kadi sonnaajo jibinɗo si ƴiiƴan ɗan taƴi, haray no waɗɗimo yo looto. O wi ɗum ɗo, no fota ter, maana ñaawoore. Ko ƴiiƴan fiilayeeru jogii kon fuu, nden ñaawoore ɗon, ƴiiƴan jibingol ƴettay kañum kadi. Ko e mutlaqan, ene mbi ɗum kaydi, istisna alaa ton, fuu no fota ter, tew e tew. Kala ñaawoore nde ƴiiƴan fiilayeeru jogii, nden ñaawoore ɗon kadi ƴiiƴan jibingol ƴettay nde. Wallahu a'lam, ko Allah woni gando. Fi ko yowondiri e laaɓal ngal kon, o gaynani en ɗo. O yewti en kala ko yowondiri e laaɓal ɓorde ndiyan laɓɓinorteɗan ɗan haa e salligi on, e no salligorte farillaaji mum e sunnaaji mum e yiɗaaɗi mum e ko bonnata salligi kon. O yewti en fii longal, ko waɗɗinta sabuji waɗayɗi longal waɗɗo on tigi ɗin, e ko honno lootorte farillaaji longal e sunnaaji muɗum e yiɗaaɗi muɗum. O yewti en ko lontoto ɗin ɗon ɗiɗi kon kadi ɗum ko tamamuye. O yewti en ko honɗum watta haa neɗɗo on taamo sabuji ɗin. O yewti en ko e honto on, ko e honɗum taamete. O yewti en ko honɗum taamante. O yewti en ko honno taamorte kadi sifa mum on fuu. O addani en ko piiji soɓuɗi ɗin e laaɓuɗi ɗin. Ko honɗum wiyete ɗum ɗo no soɓi. O addani en kadi ko honno soɓe on ittirte. No fo o yewti en, o yewti en noon fii ɗe ƴiiƴe ɗo, ƴiiƴan fiilayeeru e ƴiiƴan jibingol. Telen ko yowndiri laaɓal ngal kon, o wakkilike, Allah yoɓmo ko moƴƴi, Allah tawara en faami ɗum non, o gayni ɗum non fes. Ɗum ɗon wonno dambugal aranal ngal. Fuɗɗoɗen dambugal ɗimmal ngal ɗo, o wi, "Albabu thani fi salati", dambugal ɗimmal ngal ko fii julde nden. Laaɓal ko ndaɗɗugol fii juulugol ngol. Ngal dambugal ɗo, dambugal ngal hingal juuti, ngal waɗi dambu koye toso koye buy. O wi, as-sala, fi salati, fi julde. As-salatu min haythu lugha huwa mutlaqu du'ai. Si nama as-salatu, julde, ka haala Arab, ɓaygol konngol no gollitirta no ado l'islam arde. Aray ko honɗum wonno ko ɓe faandi e ngol konngol ɗo? Ɓe faandi e ngol konngol ɗo ko du'a, ko toragol. Ɓe innayno, "Ta'ala nusalli," ar juulen. Aray ko honɗum ɓe faandi? Ar waɗen du'a, toroɗen, waɗen du'a on. Ɗum Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Wa salli alayhim, inna salataka sakanun lahum." Wa salli alayhim, du'ano ɓe. Subhanahu wa ta'ala, o yamin nelaɗo, si tawi yimɓe ɓen addi zakkaji ɗin jonnimo, yo sendita miskinɓe ɓen, yo du'ano ɓen adduɓe zakka. Waɗi, Abdullah ibn Abi Awfa, ɓawo addi zakkaji makko ɗin, laɗumaki, "Allahumma salli ala ali Abil Awfa." Allah juulu barkin e ɓeygure e gorol e Abul Awfa. Idan ka haala Arab, salatu ko addu'a. Kono sharia on ko honno gollitirgol konngol ɗon? Wona du'a tun. Ko nde julde men nde watten, ko nde wira, ko nde du'a, ko tawde du'a no e mayre nokkeli buy. Ka ruku, e ka sujudu, e ka tayya, ka jottagol hakkunde sujudeje, e nokkeli buy e julde nden, guƴe guƴe e nder julde nden, a taway ɗo ko fayda fo ko du'a. Kono si nde inna noon, nde innira ni du'a. Kono eɗen andi ko dewal udditirtengal habbirango, hombire salminango. No nder ton golleji e konnguɗi hertiɗi. No woni julde nden. Yani ibadatun tustaftahu bitakbir wa tukhtamu bitaslim wa baynaha af'alun wa aqwalun makhsusa. Ɗum woni julde nden, julɓe fof no andi ko honɗum si wi'ama julɗo wi, "Miɗo yaade mi juula," ma are juulen, ma ko honɗum wiɗa e julde. Haray no anda mana on ko ɗum ɗon, ko ngal dewal ɗo, dewal hertingal, ko ngal fuɗɗorte ko habbirgol. Ko wigol Allahu Akbar, ko ɗum woni saabiwal ngal, ko ɗum woni golle arane ɗen, ma konnguli arane ɗin. On ti yahay ha nde mo homboya o gayna fes, o inna, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi." Kon ko woni hakkunde ɗon kon, ɗin konnguli ɗon, golleji e konnguli wowleteɗi, ko ɗum woni julde. No jogii ñaawooje buy, o fuɗɗori ɗo taho fii mawnugol e ɓural julde nde. Julde no mawni, no mari ɓural, no mari baraaji. O wii, "Wa hiya", nde ɗo julde, "ahadu arkanil islamil khamsi", ko nde wootere e tugaale l'islamu ɗen jowi. Nde tugaale l'islamu ɗen jowi, nde julde ɗo ko tugalal goo. Gootale ɗen tugaale ɗon. Tugaale mawɗe. Ɗe tawata l'islam gasta si tugalal goo ɗon tawaaka. Kalal ɗen ɗon tugaale joyi. Ngal neɗɗo on acciri tembete. Salagol qirritagol, haray on tigi na o julɗo, haray l'islam ala ka makko kanko. E ɗen ɗon tugaale jowi, ka mawnugol majje, ka hittugol majje, ka ɓural majje, julde nden ko ƴetti ko numéro 2. Numéro 1 on ko shahadaji ɗin ɗiɗi. O wi ko tindinta wonde l'islam ko maha ko e tugaale jowi, ɗen ɗon tugaale woni o O addi ɗo maana hadis on, kono en andi ko hadis selluɗo, wonɗo ko Sahihayn. O wi, "Allati ɗen buniya alayha," ɗe l'islam maha e hoore muɗum. Kana sallallahu alaihi wasallam maaki ton, "Buniya al-islamu ala khamsin, shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, wa iqami salati wa ita'i zakati, wa sawmi ramadana, wa hajji baytillahi al-harami liman istata'a ilayhi sabila." Ɗe ɗo tugale jowi l'islam maha e hoore mum. O addi ɗe ɗo, o inni ɗum ɗen le woni shahadati an la ilaha illa Allah, ko seede wonde reweteɗo ala so wona Allahu on tun. Al-Qadi Iyad no addi deftere, no moƴƴi deftere fanɗunde. O addi ɗon Qawaidul Islam, ɗe tugale l'islam ɗo jowi. O yewti fi majje ɗon, karmakojo goo, kañum kadi ari, sharhi ɗum mujalladu njano. O wi ɗo, ko seedankaku, seedagol wonde rewtere ala e gonga si wona Allahu on. Wa anna Muhammadan, wonde Muhammadu kadi, abduhu, ko jiyaɗo Allah on, wa rasuluhu, ko nulaɗo Allah. Ɗum ɗo woni tugalal arnal ngal, ko ɗum ɗo natirte kal Islam. Ɗum ɗo woni saabi alfinatugol kal Islam. Ko seedagol wonde ko Allah tun woni reweteɗo e hoore gonga. E wonde Muhammadu o ko nulaɗo Allah. Ɗiɗo ɗiɗi, ɗiɗo seedankakuji ɗiɗi, ko ɗi hiɓɓondirɗi. Si tawi ko yoɗi gollu, kanji ɗiɗo ɗi arday. Ko plus e moins. Mo ƴetti goto e majji acci oya, haray on mo ƴetti ɗon gollata. Ɓe andi ka courant sa addi plus on tun, ligne plus, a addali moins a heɓata courant. Sa addi ligne moins on tun, a addali plus on, a heɓata courant. Oɗa no landi yo oɗa ara. An non andi ko hombo artuɗa addude. A pooɗay taw moins on adda fixa, non addoya plus on, ka atray plus on taw, non si watta moins on. Kono résultat yaltata si ɗi ɗiɗi hiɓɓondirali. Sa wi an hiɗa hooli wonde Allah ko gooto, pellet Allah ko gooto. Hiɗa seedi ɗum, hiɗa felliti ɗum, ɓay a yii ko Allah tagi kon. Ko ɗum Allah andirte, o andirtaake yi'ugol mo, yi'ugol mo gite, ma nanugol hito makko, ma o luuɓe. Ko batteji, golleji makko ɗin, ko ɗum andinte wonde Allah no woodi. Kono on tigi na, Nelaɗo noon kanko hoolaki wonde Nelaɗo dey ko Allah neli mo Muhammad. O seedeɗa boni, o nafaali a hunde. So on tigi seedike wonde Nelaɗo sallallahu alaihi wa sallam ko nulaɗo Allah. Kono o sikkitike si Allah no woodi ma so o wooda. Ma o inni woy, ko gonga Allah no woodi no fewndo ko o nuli Nelaɗo, kono fewndo o wooda. Kada e oɗa seede kadi boni. Idan ɓe ɗiɗo hiɓɓondira. Ɗum ɗo woni tugalal arnal ngal, ko ɗo, ɗum ɗo woni tawhid on wootiɗingol ngol, yon tigi wootiɗin wonde Allah ko gooto. Hay so felliti Allah ko gooto, Nelaɗo ko Allah nuli ɗum, so o bakki ɗon kadi ha, no woodi noon kadi Allah ɓe gogoy, ɓen kadi no woodi ko ɓe gaynata, ko Allah tawata kañum tun gaynana ko, kono ɓen ɗo no gayna ɗum. Ɗo kadi haray, seedankagal makko ngal haray ngal bonaali. Ngal nafaali, seede makko on haray boni. Tugalal ɗimmal ngal, o inni wa iqami salati e ñinnugol julde. O wiyal tun as-sala, julde. Ar o addi wa iqami sala, ñinnugol. Ñinnugol julde nden, qirritagol wonde julde nden ko nde farilla, ko ton tawa. Waɗugol julde nden no nde waɗirte non. Waɗa shartiji mayre en fo ɗi timma. Laaɓal ngal, accugol ha wagutu on naata, suuɗugol awra mum on, e woɗɗitagol soɓeeji ɗin, e waɗa farillaaji julde nden fof e sunnaaji mayre on, waɗa nde fewndo ka nde watte ɗon e nokku ka nde waɗete ɗon. Ɗum ɗo woni waɗana nde Allah subhanahu wa ta'ala mo nde waɗante on, ɗum ɗo woni iqam. Aqama yuqimu. Haray o ñinni, o tabintinni, o waɗi Ɗum ɗo woni tugalal ɗimmal ngal, tammal ngal, wa ita'i zakati, e ittugol zakka on. Ɗum o yewta hen yeeso ko yaltingol seeɗa e jawdi muɗum, jonna ɓe Allah wi yo jonne ɓen. Ka dambugal ton yewtoyay en ko jawle honɗe zakka waɗɗoto e mum. No woodi jawle goo, Allah no muññi en, ko tan ittu zakka e muɗum, mo okki en. No woodi jawle goo himo landi ton, mo landi ton yo zakka itte e majje. En yewtoyay ɗum laɓɓinen poyi, ko jawdi hondi zakka waɗɗoto, ko fewndo honde zakka on waɗɗoto e mayri. Zakka on kadi ko homɓe jonnete, ɗum tuma ngal dambugal hewtoy wo, fense fense on ko ton, ɗo ko holli wonde ittugol zakka e jawdi mum, si zakka on waɗɗike e mayri, ɗum ɗon ko tugalal e nder tugal Islamu ɗen. Ngal woni tammal ngal. Wa sawmi Ramadana, e horugol lewru suumaye ndun, ndu woɗɗa hande kadi ɓayi en e nder rajibi on joni. En andi si rajibi gasi hara ko saboto suumaye tun, lombi hakkunde men e suumaye o. Horugol lewru suumaye, ndu fof mayru, siko balɗe 29 ndu waɗi, siko balɗe 30. Ɗon kadi si hewtoyi dambugal muɗum, o yewtoyay en ko sartiji honɗi timmata e neɗɗo si horugol suumaye fawo mo. O yewtoyay en ko honɗum bonnata korka, ko honɗum yiɗa waɗugol fewndo ka on tigi hoori ɗon, ɗum ɗon kadi on fense fense ɗon no habbi en ka dambugal mum. Ka ɗum tugal nayaɓal ngal, joɓal ngal, wa hajji baytillahi al-haram liman istata'a ilayhi sabila, hajjogol ka suudu Allah hormantendu wonande taaganaɗo hewtogol e suudu ndu. Mo heɓi laawol no hewtiro ka suudu. Suudu Allah hormantendu ndun ko Makka, ko Masjidul Haram. Ɗon, hajjoygol ɗon, ɓangun ɗon fuɗɗi no fewndo Annabi Ibrahima. Jokki ha ñande darngal ngal dari no hajjede. Ko noone no hajjirte noon, noon ɓaawo ado l'islam on, e no hajjirte noon e fewndo l'islamu ɗo, ko ɗum woodi nokkeli go ka serti. Kono na fo, ɗum ɗo ko hunde farillare, kono no jogii, condition ji, ko si tawi on tigi timmini ɗin ɗon, si wiye hajju ngu waɗɗike mo. On kadi, tuma hewtude ngal dambugal ɗon wo, en jantoyto ɓural hajju ngal, sartiji waɗa iɗi timmayde hoore neɗɗo si inne hajju on waɗɗike mo. Yewtay kadi ko honno hajjirte, wonande taganaɗo hewtugol fi hajju ngun. Ɗe andu noon kadi no ka laawol, ɓay yahoɓe hajju ɓen fuɗɗike windude inɗe mum ɗen. Min ɗo miɗo anni mi yahay hikka. Woɓɓe no windorade ka ligue, woɓɓe no windorade ka privé ji. O wi, "Wassalatu", julde nden, "a'zamuha", ko nden ɗon ɓuri mawnde e ɗe tugal l'islamu ɗo jowi, "ba'da shahadatayni", ɓaawo seedan kakuji ɗin ɗiɗi. Si feƴƴi ɗeɗo tugale jowi, si degere majje on, mawnugol majje on, teddugol majje on, hittugol majje on, ko julde nden, si seedan kakuji ɗiɗi feƴƴi, ko nden kayre hetti ɗon, kayre heedi ɗon, kayre woni numéro 2 on. Man agamaha, mo ñinni julde nden, ñiiɓi e mayre, tabiti e mayre, fagadi agama diina, haray o ñinni diina kangoy. Wa man tarakaha, mo acci julde nden, fagad taraka diina, haray o acci diina kan. Ɗum waɗi Sayyidina Omar o wi'ayno, "La hadda fil islami liman la salata lahu." Mo juulata, o mara geɓal kal islam. Aray lanni, kanko on l'islam alaka makko few. Lano maki, "Awwalu ma yuhasabu alayhi al-abdu yawma al-qiyamati as-salah." Ko jiyaɗo Allah on attete hasbeede, ndartane e golleeji makko ɗin fow, ndaare ene ɗum moƴƴuno, sino moƴƴi yoɓe, ma moƴƴaano. Audit on ko fuɗɗorta ko julde nden taw. Audit waɗoowo on ñande darngal ko fuɗɗete ndaare, ko fuɗɗorte kon adde julde makko nde ndaaren taw. Ɗum ɗon fuɗɗorte. On maaki si nden ɗo moƴƴi ko woni yeeso ton ko moƴƴay, si nden ɗo boni yeeso ton hay hunde ko nafata ala. O wi, Tawi darɗen ɗo nani, parce que fii mayre on no juuti, en gaynata ɗo. Idan ko ɗum ɗo woni tugalal arnal ngal, o ɓeyda yewtugol fii maggal ɗo seeɗa. En, e julde nden, nde ɗo wona hanande fijirere, no woodi noon buy e wiiɓe ko julɓe, kono tawa julde nden hitta e maɓɓe haa. Wonde ɓe juulira fi hersa, ɓay esiraaɓe maɓɓe no ɗon, ma mawɓe maɓɓe no ɗon, ma o ñemba tun yimɓe ɓen, o hersa yimɓe ɓen fof juulugol kanko o ronka julde. Kono kanko tun, so weddi kanko tun, haaju makko ala, wagutu julde naata haa yalta hara o memminaki. Heewi e julɓe hannde waɗay ɓe ɗum. Woɓɓe goo, ɓe juulay wagutu be wagutu, kono ɓe annda ko honno juulirte. Ko ɓeru ko ɓe yii yimɓe no waɗa kon, fina tawa o. Hara julde nden waɗaaki few, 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 few. Ɓe senndinira farillaaji e sunnaaji e yiɗaaɗi e bonnayɗi. Ɓe annda. Ɓen julɓe no ɗuuɗi. Woɓɓe goo, ɓe juulay julde nden, hiɓe anndi valeur julde, ɓe anndi qiima julde, ɓe anndi kadi ko honno juulirte. Ɓe fijira ɗum ɗon. Ulaika humul muflihuna, ko ɓen ɗon woni malaaɓe ɓen. Allah tawno en e ɓen ɗon. Torki Allah subhanahu wa ta'ala, Allah yala faamu en dina kam faamu selluɗo, arsika en kadi gollitirgol ko faamu ɗen kon. O jaɓana ko wonno e golde kon. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama baraka ala nabiyyihil amin. Naam. Naam. Mawɓe goo, maa ɓe humpa faltaade o, ɓe tawaama ko ene du'ane. Ɓure sonnaaɓe nawnuɓe. Ko ɓe ɓaɗnaama ka ɓe du'anteeɗo. Ɓe wi'o, ɓe ɗon ɓe wi'o, "A, ɓe ɗo haana, ɓe ɗo haana ka lande fii si hino ñawni." O duuɓi ka ɓe hewti ɗon. O parce que Nelaaɗo maa kaali, enen en juulataa ñawniiɗo. On ko kamɓe woni juulataa ñawniiɗo, ɓaa ko ɗum ɗon ɓen sahaabaaɓe ɗum tawno ɗon. Enen kadi ɓe juula ñawniiɗo. Ko ko ɗon ɓe faalaa faltaade fii. Ani ɓeɗo ko landi o, ɓe tawama fure no juule, no ɓanna juulegol, tawi ko yummiraaɓe nayeeɓe, mawɓe nayeeɓe ko ɓen wona e juuleede. Ɓaawo noon, ɓe ɓannama ka ɓe juuleteeɗo, goɗɗo go wiɗo, "Ha, ɓeɗo duuɓi ka ɓe hewti ɗon." O, ɓe haanaka haana landite, yimɓe almami on lando, ma lande ene, est-ce que ɓe no ñawlino haray ko mbo ƴetta garanti ñamande nden? Ko waɗi, kanko no faamiri noon, enen si fure ɓannama, hato ñinaɗo lando si tawi himo ñawli. Ɓay enen hay si himo ñawli, eɗen yamira enen juulugol mo. Ko nelaaɗo woni juulata neɗɗo ñawliiɗo si heɓaaki ƴettowo garanti ñamaande nden. Ko ɗum waɗi nelaaɗo maako no ɓay oya ɓannama, fure ɓannama, o ari, o dari fii juulugol mo, o inni ene, yo on anndi si o no ñawlino, ɓe inni hii, yimɓe ɗen anndi, imo ñawli dinaruji 2. Dinaruji 2, meɗen anndi ɗum ɗon imo ñawli. Nelaaɗo maaki ko hombo yoɓanta mo ɗi? Fow fanki. Nelaaɗo maaki, "Awa, juule fure mon on, min mi yahi." O fokkiti. Ay, o wi, "Juule. Juule fure mon on, min mi yahi." Maanamu mi juulata mo ɓay himo ñawli, heɓaaki ko yoɓa ñamande. Ɓaawo fokkiti, andi Abu Qatada wi, "A, Nelaaɗo, min mi yoɓanay mo. Mi ƴetti garanti, mi yoɓanay mo ɗin ɗon dinaruji 2." On tuma Nelaaɗo yilti, o juuli fure on. Ani jooni ɗon, oya kan o faami ɗon wonde enen on, hay se landaaki fure o neɗɗo on, mo ñawlino mo, o ñawlanooki ɗum hatta enen juulen. Ko ɗum waɗi o yehi wano ɓeeɗo yummiraaɓe hato jinaaɗi en lando. Goonga, Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o jaɓaano juulugol jogiiɗo ñamaande ka fuɗɗoode l'islam. Ɗum ɗo ko lawno. Kono arno ka sakkitoode takko ko faatoto, o innayno si on tigi no ñawli ñamaande nden, kanko o ƴetti, kanko Nelaaɗo tigi, eta on ƴetti yoɓugol ñamaande nden. Wona sharti fii juulugol fure, gon ko wona sharti juulugol fure landagol si tawi himo ñawli ma so ñawlaaki. Sella ɓannugol fure on tun juula. Hay si mo ñawli, ko o juuleteeɗo. Wiyataake jooni si mo ñawli, wonaa yo yimɓe moƴƴuɓe juulu mo, maanaa yo almaami on juulu mo, yo mi ndaar tun goɗɗo wonɗo o, wonɗo sukaaɓe ɓen ɗuma juula mo. La. Wona, no wiɗen, wona sharti kadi landagol annda. Ene waawi ɓannugol fure on tun juula. Yo kono enen aada yaari dogiiɗo fure si ɓannama landete ene, himo ñawli, awa, do, hombo ƴetti garanti fii ñamaale ɗen? Wona bee mo. Ɓanne tun fure juule, nokkel ni fof waɗa fure ɓannete tun juule. Tefataake. So tawi mo ñawli, suma ɗon ñawlaaɓe. E ɓe o ñawlno, ɓe régulé ton hakkunde maɓɓe, ɓe ngurnen ton. Enen, ko yamiraɗen ko en juulu, juulmo duwanɗen mo. Kono ɗo na wiigol, o faljiri ɗon, kon, min no mi faamiri non, o wi ko ɓay jooni ɓe woni yummiraaɓe nayeeɓe. E no waawi jooni hara, neɗɗo yahaano e duuɓi, tawata kanko o ñawlataako. Ko waɗi yahi haa o ronkiti, o alaa e wondude e yimɓe ɓen, o alaa e gollude e yimɓe ɓen, o yeeyata, o soodata, o watta e huunde. Ko wonaa ɗo e ne'eede, ko wonaa ɗo e dankeede. Ɓe no nawya, wona ɗon wa duuɓi 10. Tawa ko yimɓe ɓe woni, ɓe woni dankaade, kañum yahata, yaltata ka suudu. Ɓen noon, aray, ɓe ñawlaaki fewndo ɗon. Kono no waawi hara ɓe ñawli no lawnu. No ñawlo wona, fi a ñawlike, hay si bii ñawliɗa woni duuɓi 30, 40, 50. Ñamaande no heddi ko ñamaande. Hay si mo ñawluɗa on maayi. Kono no lutti ɗon ko ñamaande wonde ka daande ma. Ko imma yoɓaande ka aduna ga, ma yoɓaande ɗaande, ma ittoye ka baraji ma laakhara. Ina taake ɓay nde ɗo ñamaande, woni duuɓi 40 bii ɓe ñawli ñamaande. Jooni haray ɗum ɗon lanni. Si wonaa ñawlanooɗo on wi a yaafike. Dan na fi nayewu ngun hatta landoɗen si on tigi no ñawli. Ko woni, alaa dalil ko hollata wonde ko bee landoɗen. Ko goonga, Nela sallallahu alaihi wasallam ɗon o landika, o landino. Kono ka sakkitoode fureeji buy ɓannaama, o juula ɗi tun, o landaaki. Ɗum ɗon ɓuri ɗuuɗude. En torike Allah subhanahu wa ta'ala hawren e sawabu. Min kan o landi ɗo e fii ka suumaye. O juuli subaka tun kadi yiitiri ɗum o ɓeeni muɗum, haray ko ɗum woni ñaawoore makko e fii ngal ɗo ñallal e ko hikkoriri fii yoɓude. Landal sakkitingal ngal ɗo, goɗɗo goo no landi o e suumaye. On tigi juula subaka haa gayna yilto o yiida e ɓeyngu mum. Ko honɗum woni ñaawoore ngal ñallal ɗon, e ko honɗum kadi fawii mo? Oɗo ndo ara waɗi golle ɓeyaaɓe, yette ɓeyaaɓe ɓen. Ani e suumaye, si on tigi juuli subaka. Bal si fajiri nin feeri, ɓay fajiri nin feeray subaka on juule. Ɓorde ka fajiri nin feeri ɗon, aray o toŋanaama ñaamugol, o toŋanaama yargol, o toŋanaama yiidugol e sonnaajo makko ɗon haa naange muta. Si o juuli subaka o yiidi e ɓeyngu makko, haray taho ngal ñallal ɗon ngal boni few. Haray waɗɗike mo kadi waggol kaffara. Ɗum ɗon en yewtoyay ɗum ka dambugal korka. Kaffara on ko imma o rinɗina jiyaaɗo makko, ma o hoora lebbi ɗiɗo jokkindira, ma ɗum o ñammina miskiɓe 60. No yeddira ko be jokkindire, ko si ɗum ɗa ronke, si ɗum ɗa waɗe, ka himo suɓina yo waɗu goɗɗum e muɗum. Ɗum aroyay ñaawoje mum yeeso. Ɗum ɗon wattaake, fijirtaake few. Ani ɗon no waawi wa so tawi o juuloy subaka o arti o ɓanni ñiiri o ñaami. Bal no ɓuri. E no haɗa ɗum ɗon haray ko ɗum woni korka kan ko accugol ɗin ɗon. En torki Allah en faami e diina kan faamu selluɗo. Billahi tawfiq.